Se de kuminje yonkwa. Hapa bona do. Si ni ka ore casa do. Guarda, no. Do. Sì. C'est bon. Ah, ok. Vado. Vraiment. Noi già li chiamiamo fiori. Confianza mo giorno dalla non si alla giabi. Buona tassa in buona. A fame. Wale ngirte wale toto ma no misera do nota tout va bien. Ah woni kita dengan ina ma yi tata hande kadi kwa da yi da aduna. Do holi ma. Donc pigi ko do falla o mi wadan ko sabite. Awa do holi. Kala ko falla. Bon mi lando. Na. Misera tu. Ok? Do ko ene. Ondare che noi devo Mariano chissà voi. Chissà Non è guarda il Mariano. Chi va nel paese la Geco come ta con indi. Prima misera tu. Per che mo la. La volta ne alla palla non gli dire. Così capito non sa va. Sa va qua. Me a tan. Kai di da asci di fondo. Di foppo hidido. Ai fu lotta ka. Assoluta. D'accord. Assoluta. Kai di otto an on haray no don. E duma on non. Mi category. Mi. Ai neni. Mi category. Asci do joni ko responsable janno jonno ma. Ai Hamza. Oye. Ido fala banka di yettude. D'accord. Bay non mi do andi non amari hakkille hida mari gitte kan. Wallahi. Kono ko responsabilité jango mi jonno ma. Mola na. Yes, ma. E sonja kan. Yes, Sabu an zero gondi piji fo we laafi. No, t'inquiète pas. Hay tere di babel ni. Fop. Anko katro ko misera na ba papa. Fop no do. Donc wona ya herstina. Yandi fi Allah nula ko ya wakkilo zerano mi wonno zeride no. Kaya kalando andu deja me alim. Come jango do ami gani. Wonno wadde tacimo to. Bellet no la Fami. Donc mi wawa gérde quoi. Asa ma pa hin. Na, anyami. Ni ya. Okay. Yandi fi Allah ta jam falana. Yeah, astaghfirullah. Jam fota kom. Yeah. Joni eyo Hamza yo dare kadi no wadde mariage. No, non ne balle lo sala je. Biro la tiani. Mama Ati. Beatiani. Ah, ça c'est bien. Beatiani. C'est bien. Fota de balle lo kom. Beara gali hoddi no. Voilà, addu do hollindira mi anda kadi kam kaysi de day na ko lay dir dala. Ne nan kala ko mi dare ni. Hey. Merci, Sori, merci vraiment. Batte Allah hollindire. Ri Allah hollindirano en so dum do hebila bay tagado anda fi hore mum. Ko honno mi geddayno, ko hombo wallay no lan dum do fo. Sa yande mi heddi dum do be papa andare dum do. Ko tay ko e yiide. Min he. Wanto wa nene goto ma. Dum do mi wanta ma wa modi ma mi wanto wa nene goto. Salva, marsude. Alhamdulillah. Ajam. Ayya, ajam. Alhamdulillah. Acca kedo din gon fala malanda de do. Gore jonno losir de balde do hellaga. Jonno ngo tindina ni la mi anda siko do. My god, ko mi. Allo? Inda goreje ma. Wa peti nonne. Angate. Hey. Tu peti uno che lade. Copina. Che tu non ti do, non pardo na tama. Hey. Perché kata non dia priato do wata de bisodas. Adevo quando lo fatio. Ko andi ka nder kurɗo losi mamɓe pusno nder ɗo ko amin tigi ko ɗo mi woni Okay. donc on no innete Ko Aisha wiyete. mi andira ɗo arɗo ɗo keso min teɗo alsa
mi tanti numéro makko ngami ɗum ki ala fikude mi anda on ɗon nder a jogaki noon numéro makko noddama mi tanti numéro makko no ɗani ɗum fof wari meɗen yewte ko ɗum waɗi ha mi déplacé min kono noon mi tanti numéro makko ngala fit mi andira on ko no gollata ko kuti won warta kono ɗi kanila woti mi ari hakkuuri koye kuurɗo wartide balɗo yo noon ko watta continue o tudruwa a fewne ko kala fo ruɗɗa losement ɗon kadi dalanɗa gasa yeymo ɗon kono minen nder ɗo inteɗo Aicha ala ɗo waɗa o kutiyo min noon lanɗo safe enna comme ça nani ay lan hawji seeɗa mi accitima ok probléme bon sens Sai mi addima seraga na ɗiɗi ma tati a faami trop c'est trop mi haalanima plusieurs fois ya accu yawgol ɓisoɗo a hakkunage bantan a faami meyiɗa yaa toon tu waɗa sunnu waɗa escroyagal quoi min mi sikkuno koyne ni ɗo mardi affaire naange makko a faami ɓano joni a yeehi mi anda suko yon kelodir faallama suko ɗum iɗa ñatir poota komi weddirma ɗo ko haalangol ma à partir de l'instant mi yiɗama yiide ka galle an to a faami wi minni ka galle an to mi yiɗama yiide toon quoi sa tawilan toon hande kadi ko gendarmerie on sennata Sabina Hamza hakkunde ma e Allah ko fo mani ko famata min ko min yarde ton ko fino moƴƴira mi ala yarde ton juste fini okkagol hakkunde ma ande fiancé ma fi honno no moƴƴira fi honno ka imam ka pasteur kon wawɗa moƴƴinde ɗo ko famata fiancé ma sella hande ko tambitide a wo fiancé ma hare no fande ka docteur jo bien sûr nami docteur ko no wirta o sella petiti patata na ñawndeymo ko min numa ta yiltito ka galle an ton en famodiri galle ma way galle am Hamza non je crois pas mi holaki ha joni ko wonna ko mi ha bro nini kaydi galle ɗen ko inde am min Hamza hanno a famude maintenant ko min jeyɗo ko momi faala natata ɗo Hamza momi yiɗa yo natuton natata ɗum ɗo fof ko sabu jawta kof miijo to pimu Yo. ndiɗi lannayi luttiɗa ka avant tout tema mère ami ki watama seeɗu ko hari koye mère ami ha joni non min ɓaatu mi andino joni ka escrojo jaa ko ni wonirɗa waɗiranta goɗɗo naafigi yaagal min c'est bon entre nous en famoniri a faami ko minni kon ta yeyto ton wata on gon mi yata ko wonɗa ok si mi fermoyima a wawa wonde ara yataɗo mi innuma ka galle an ton ta tippituto mi yiɗa yide koyɗe maɗen ton wole probléme Hamza so kala goɗɗo wimata yew ko makko ko ɗum kadi mais an tiyema mère ami mère ami mi wata on gon mi yaali koma d'accord mako ko an d'accord mimnaka wonda yer wonda yaade kaka debbo wonda yaade par ce que mi woni toon mi ala to déjà silan toon a ala yaade ko simi iwi to yaaɗa sikkude mi anda ha sikkude mi anda ɗa waɗa a sikka mi anda ɗa arde waɗa naafiji yaga fittanamo nder toon a sikkude mi anda defangol maɗa defandemo nder toon awa fof lan andi hay sinagami woni ñallude komi feƴƴotongol fof mais na ko boni woni mi wadde na ko boni hunno est ce que komin on o sella ok Hamza watte ta haaɓi ko wonɗa fofude ko jinda ka quartier ɗo yiltito toon quoi Hamza watte yila e hoorema bantanko ko mami ari komi arta ɗo ko mettitano mais Hamza waɗi komi sikkano Hamza mi sikkano Hamza ulta hunko makko hako ɓaawo o innalam ñande witilal ngal o soɓaya Hamza innilam kaydi ɗe galle ɗo ko inde makko woni o innilam simi wattanali yila mi lutta e kaso ha mi maya lam andi noon feere ande andirɗa andi joni noon mi tawi mi profito hande ɓay déjà mi yima hino yalta ɗo e maccude arde ga hutoɗa lam ma miɗo andugol ko honɗum waɗi ilandema hande mi wawatamo waɗangol hande kadi heeƴi fus barki hara komi tortoma mi jeejama kala komi waɗuma ma kala komi waɗanma mi waɗiranima hoore lillahi wali rasul say tun mi waɗima e nder komi arayno kono nga komi tortoma ya yaafo barki na miɗo falama yewtude Hamza ko woni ko wadde wallin ɗum ɗon ɗa ndaran min bantanko ndaran hande mi wawa